Assalamu alaikum bandiraɓe yeewiyankoɓe Pindi TV on calminama mon fof to woni eno woniri salminama juurama neldama duwaw ñagama duwaw ɗum ko caggal nde jettuɗen jomiraɗo joom bawde mbaɗonde wela ene welira julɗen nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam calminɗen hilifaɓe diine e aada calminɗen jignaɓe men en calmini kadi dendagal golloɓe ɗo e Pindi TV ha ni e Pindi Média ko noon kadi calminirɗen hoɓɓe men ɓe ganduɗa en bismimaɓe ɗo e émission men mo gowɗen wadde kala saaha woni koɗo mawɗo kono hande kam koɓe mbiyen koɗo mawɗo ko hoɓɓe mawɓe joguiɗen nde tawno ko émission keeriɗo wonɗo hen mo ganduɗa eɗen noddi ɗo yimɓeɓe tedduɓe mawɓe taw e banggue men nano ina toon Djiby Ould Ba ko responsable éditorial e Canal Plus banggue men ñaamo eɗen jogui sœur men hono Diariyat Sow mo ganduɗon oɗon keewi yidemo e kala saaha toon to Média e goɗɗo o ko hono Seydou Sow mo ganduɗa ko conseil spécial conseil économique taw hande noon jewteten e koko fati e chaîne gonɗo e Canal Plus taw ko biyeteɗo Pulagu mo ganduɗa ko fulɓe tigui gaddana ɗum mo ganduɗa kadi ko fartaŋeji kewɗi pada e on ɗon chaîne ko on hande woni bundi yewtere meɗen kono haade ɗum en dokkat hoɓɓe men ɓe calmina Allah batten so wona rokkude Djiby Ould Ba salmina e bandiraɓe. Assalamu aleykum Djiby Ould. Merci beaucoup a jarama mi salmini bandiraɓe fulɓe yeeɓoɓe en a haalani indema noon min ko Salamata Dia mbiyeteɓe Seydi Dia Salamata a jarama min beltimo e invitation he min jetti kadi galle o galle men o Pindi ko galle meɗen belti enen arde ɗo hannde jooɗade ɗo eɗen ñaago kadi yo Allah ɓoyni ɗo galle o yombo ɓooy jaɓɓade yo Allah yahño ha yaaja waɗa jaam waɗana en jaam. Amin ya rabbi. Eyyi ko noon no payen banggue men no ñaamo calminen toon debbo pullo jontaɗo o Diariyata Sow assalamu aleykum. Seydi Dia mboɗo andi noon sosoɓe ɓe no joganima palamuji ñebbe ɗum tagui aɗa yettami Sow min komi lamtoɗo Bourguédé a jarama ma petite sœur mi weltima mi salmitimama mi salmini kala daylawo ayaw habride Pindi TV ɗo e nder leydi ndi e caggal leydi ndi kala en mbiɓe assalamu aleykum mi salmini aussi ɓe garduɓe ɓe e gardugol Elage Djiby Ould Ba ko Dula Kawel woni demonaɗo Seydou Ouwo Sow on woni mo ganduɗa ko jaalalo jontaɗo ɓe dañi weltade aussi e fartaŋe mawɗo joɗoɗadema ko noon ha jarama kadi min mbima bisimilla assalamu aleykum Seydou Ouwo Sow. Waleykum salam wa rahmatullah Seydi Dia yettode nde tan woni moƴƴani min kadi ɗo komi tampude seeɗa salsalo ga jajawto ko Djiby tan woni hen machallah bon ko weltare mawde émission moon koɗo mawɗo walla hoɓɓe mawɓe no mbiruɗa ni donc so jaari kam e Djiby woni wiyata ɗon ko hoɓɓe mabɓe hankkadi donc ko weltare mawde arɗo hannde e nder Pindi TV to jiyanɗen tout le temps eɗon daari oɗon mbaɗa golle payidinɗe e nder Pulagu e hannde ko weltare arduɗemi ɗo e Djiby Ould e Diary Sall ko waɗo ɗo émission on jarama ko noon mi wimon bisimilla moon kadi mi salmitimama moon onon foof e dow inde Pindi ko wiide tan émission men no mbirunomi ni jewteten ko e chaîne Pulagu gonɗo hande e Canal Plus Djiby Ould ala no mbatten so wona namdadema holto gonɗon miijo ummi. Ewa a jarama merci beaucoup miijo ngo noon ina wayno ngo ɓooyi haalede mbiɗa sikki no famdi pullo mbo yiɗano yo yimɓe dañ télévision heddi noon to banggue amen ga min ko liggotomi koye média komi employé cadre de groupe Canal Plus Canal Plus noon nanmi toon que 2016 mais avant min naata 2016 Canal Plus gonnomi ko groupe goɗɗo société goɗɗo Canal Plus noon spécialité ma yimɓe fof ɓe gandi ko yaltinde téléji ko ɓuuri ko heew ma ɓe mbaɗat édité ɓe mbaɗa distribué édité woni ɓe pewnat téléji maɓɓe téléji sport téléji news téléji série téléji télévision normal ɗum kam ko ɗum canal andira teneli kadi occidental woni tubakoɓe ewa ina wanno noon société goto biyeteɗo Tema patron mum wiyete ko François Thilé kamne koye média o dillat kam jeyno MCM musique Africa o waɗi nde IPTV kewi IPTV woni télévision dewrowo e ɓoggol internet enen téléji men Afrique hewno ko sa woni caggal lesdi ma koye satellite rewata ma ƴetta jogoɗa ko wiyete ko parabole mbaɗa branché wodoɗo kuccitinɗa ɗum pour mbawa jaggude télé Allah waɗi noon ɓoggol internet ari
télévision hanti wawi waɗede récupéré par signal IPTV kam François Accilé o miiji yo yaltin o waɗi société goto waɗi hen o slogan the best operator for the best TV c'est à dire opérateur ɓurɗo wadde fayida heɓa télé ɓurɗo wadde fayida nden woni o jokkodire téléji Afrique fof o rentini ɓe e offre goto o waɗi ɗum e télé muɗum o wi o yehi to Free o yehi to SFR o yehi to Bouygues o tottiɓe o wiɓe joni nder abonnement mon mo jeeyaton o sodoɓe internet jeeyaɓe oɗo forfait pour africain mbawa wadde abonné ɓe jeeya téléji maɓɓe ewo nden woni noon donc guila 2009 ha 2016 kam tema kam hollirta téléji Afrique toon no pamita idan télé yoɓanno pour wona caggal lesdi kono nde on systéme ari kam o waɗata récupéré abonnement o yomno o yoɓa jomen téléji ɗi kadi wonno partenaire mu premier guilo fuɗɗi ko Canal Plus kam Canal Plus koye réseau canal o rewatno o heɓɓo signal o gratuitement o waɗamo distribué gratuitement après o yoɓa opérateur uji joɓa ɗum abonnement o waɗa redistribué les fonds ɗum addi noon te ɗi naati hanti internet kam waɗata récupéré kam yeeyat kam ɗum ninta mais que canal woni partenaire mum en 2016 o ƴetti retraite nde o ƴetti retraite noon o waɗi négocié o wawa société o comme ça o ƴetti société o fof o wettima Canal Plus canal nattinimo ɗum woni noon Canal Plus dañi département mo ganduɗa thématique département thématique mo ganduɗa thématique woni thème tan comme hande mbiya émission moɗon ko culture mbiya han jangga émission ma ko musique mbiya jangga musique mbawa jangga musique ma ɗan ko information joni thématique on bo ɓe ƴetti noon woni maɓɓe hitande ɓe jaltina télé mo ganduɗa toppiti tan ko thème goto ɗum woni première télévision mo min puɗɗi wadde tawa jiida e bouquet africain o bouquet africain woni téléji Afrique ɗi fof min ndendinno miɗen jeeya Allah waɗi min mbaɗi Nollywood ɗum ko catalogue Nigéria fof sooda attira waɗa diffusé min liggima hen ma won hedde duuɓi joyi Nollywood anda e aduna he fof min mbaɗi novelas ko série ji guimmatoɗi Brésil mbaɗa doublé en français africain ne coota ewo e nder ɗum noon miɗen mbanno hen couplé offre VOD o woni vidéo à la demande wona VOD bon ko SVOD service vidéo à la demande service mo ganduɗa sa woni Paris haɗa woni Saraholli haɗa wawi yaha toon jeeɓa théâtre Saraholli sa woni Pulla haɗa wawi toon won jeeɓa théâtre Pulla sa woni Bambar haɗa wawi toon yeeɓa théâtre Bambar sa yiiɗi yeeɓa musique leñol ma aɗa wawi ɗum toon yeeɓa ɗum ɗon fof koye on bouquet min mbanno ɗo aɗa andi noon aduna yahatno change nden yimɓe ko noon min jeeɓiratno toon mogoji amen ko noon kadi min ɓe kolliratno yimɓe jeeɓa Allah waɗi noon aduna no change YouTube ari YouTube kam goto fof welama waɗa télé mum ɗum woni média waɗama démocratisé yajnama weɓnama goto fof waɗa télé mum par rapport e moyen mo jogui o waɗa min waɗa télé fulɓe o waɗa télé bamarankoɓe o waɗa télé soninkeɓe joni noon kamɓe groupe aji ɗiɓe paami wonde internet o ari ma yahñu fof donc firti que ma woni ɓe dañi miijo heesa ma woni télé maayi pour woto télé maayi noon ɓe miijimaɓe heɓe joguino offre mo ganduɗa mbo hollirat média ji Afrique fof joni ɗum hanti YouTube wa itti ɗum saabu YouTube kam okki neɗɗo fof yo wat télé mum donc firti ko maɓɓe ne yo mbaɗ télé leñol fof so ɗum ala ɓe jawtata donc nde min mbaɗa andi Nollywood ne wawi wiyede ko leñol kono Nollywood wattano doublé ko en français novelas ko français donc immi ko Brésil et de minen public amen ko Afrique donc il faut parler aux Africains il faut donc offrir aux Africains ko jeeyi maɓɓe ɗum woni minen liggotoɓe toon fof min mbawi yomin ligga min jeehi to wiyete Deauville min mbaɗi toon séminaire ɓe mbi à partir de maintenant ƴeewen médiaji ɗi ganduɗa ɗi ko africain ji jeeyi leñol fof ƴewnen ɗum télé mum nden woni pawme tabal he projet télé fulɓe hawre nden noon taw radio télé fulɓe no woodi YouTube piindi no woodi YouTube Fouta Vision no woodi YouTube kewɗi kede kode YouTube nde mbami technique projet o ɓe mbi projet o mbo wawa c'est un très bon projet
mais actuellement so ɓe ƴeewi ala ɗo média fulɓe woni homo jogii audience min ƴeewi noon min tawi ko audience ɓe mbi fulɓe ne keewi mais fulɓe ne cari ɓe gondani e nokku gooto gonɗo o Cameroun peut être yeɓata théâtre Sénégal o gonɗo Sénégal o peut être famata Cameroun najo o an pullo Sénégal o haɗa fama Guinée najo o kono peut être Guinée najo o famatama donc audience o no waɗirni dispersé mbo rendani nokku gooto donc mbo weeɓani wadde évaluer eɓe gandi kam impact économique o weeɓata maɓe noon kala ko yawtata to banggue économie ɓe mbatta ɗum ɓe mbi wadde yen ƴeew moyen goɗɗo on saaha noon mbaɗmi proposé Sunuyef mais ko Sunu Novelas guinnirno men mbimi e mbawi wadde télé wolof par ce que wolof kam sa ƴeewi to Afrique francophone woni Afrique wayno Côte d'Ivoire en Burkina Faso maɓɓe idiɗo wadde cinéma maɓɓe idiɗo wadde télévision wayno Bobo Diouf en woni Ma Famille en c'était très grande série kono ala e maɓɓe mbaɗowo plus de 2000 € e YouTube e nder lewru 2000 yawta ɗon série Marodi wolof walla série Even Prod walla Pikini e nder semaine goto ne waɗata 1 million à 2 millions de vues donc ɗum wonko firti ɓe mbi bon wonko firti kono minen wonko woni probléme amen par ce que Sénégal tan so limama ko 17 millions minen min jiiɗi ko Afrique foof mbi kono noon commissaire ɗen Sénégal saabu Sénégal oɗo communauté sen mbawimo heɓ fof rewata hen ɗum woni min mbaɗi en 2019 min mbaɗi lancé Sunuyef donc projet o min addimo toon kono liggantomi canal min canal woni patron am donc société amen o min gonno sottama canal wonnoɓe toon fof garti canal gonti des cadre canal donc filiale uji gonɗi ga e caggal lesdi he won ga e Afrique maɓɓe toppiti kala ko fate commerce et marketing télé ɗi France pewnote minen miijotonoɗi pewnirte holnoɗi mbaɗirte hol programme yahata hen après wonɓe ga maɓɓe ne holno ñantirte ha sare yeeye ɗum woni kala télé mo min mbaɗat toon haade amen arta fof pari nde min mbaɗa lancé Sunuyef min jippi ɗo tawa bureau canal gonɗo ko wattino fof waɗi tuganma aéroport ha jotɗa affiche aji c'était partout Dakar kala Sénégal ɗo jaaɗa fof a yiyata affiche Sunuyef ay min mbaɗi lancé Sunuyef ɗum woni succès mawɗo min dewtini hen télé ɗum ɗo Lingala ɓen ko 90 millions d'individus dewtini hen télé Rwanda joni noon hikka min jaltina télé Mandeng on ko Bambara e Malenke miɗen mbaɗa accompagné télé goɗɗo Susu to Guinée to mo wiyete ko Guinée fe joni noon pulago o dañi fatami ɓe mbi oɗo hanti ɓe koolima projet Pulaar o min battum tab min mbaɗi tab waɗa financé ɗum taki mo yaltiri ɗum tagi Pulago naati e nder canal plus beele hol fandare ɓe ganduɗa Pulago on ɗon gonɗo e canal plus hande ne wawi addande ɗum rendu fulɓe ha fulɓe jiiya hen koye mumen kadi ha canal kadi wawa hen yitade hoore mum eyyi haɗa andi Pulago spécialité mum ko ɗum chaîne mi wima joni minen mbaɗata ko des chaînes thématiques hande o Pulago o min jaltini ko fiction rek ɓolo fiction noon woni moggoji moggo o ene wawi wonde ene mbiyata théâtre to ko no maɓɓe sa wi théâtre ko joɗɗon e pièce mbaɗon théâtre kono enen film aji men fiction men ɓuuri hewde ko théâtre tan mbiyeten kono joni ko heewi natti won théâtre men wonti série ko ɗum fiction c'est beaucoup plus valorisé hay so waɗi fijoɓe e jaloɓe ko ɗum histoire mbaɗaɗo raconté ɗum min mbaɗata valorisé Sénégal Mali Mauritanie Cameroun Burkina Faso kala ɗo pulla haalto e aduna he somin keeɓi mogo mum min codat min mbaɗo e télé o oɗo saaha ma min mbaɗ min dañi catalogue Sénégal o min dañi catalogue Guinée o Mali min puɗɗima jokkodirde maɓɓe min ca won série goto momin mbaɗ min totta Mauritanie min keeɓi série Aduna e série Koudi donc ɗin ɗon série ji mbaɗata lancé télévision Marodi e hoore muɗum boîte gonɗo ɗo omo min waɗano 3 grosses série ɗi ganduɗa ɗin koye lancement he jeeya hen goto wiyete ko Jam e Fatoumata mabo waɗata lancé télévision o donc kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni bawɗo wadde mogo walla bawɗo wadde film omo jogui hen gueɗal gueɗal ngal ka producteur a waɗat film jeeya jooɓeɗa saɗa waɗa film an mbaɗowo film o comédien o an yoɓat ɗum scénariste o an yoɓat ɗum cadreur o an yoɓat ɗum mbaɗowo lumiére an yoɓat ɗum jogotoɗo micro o an yoɓat ɗum ingénieur de son an yoɓata ɗum galle o mo mbaɗata série an yoɓatomo mbaɗowo maquillage an yoɓata ɗum ɓen ɗon fof noon maquilleur on wawi wonde Jolf ko Sénégal naaji scénariste on wawi wonde Jolf réalisateur on wawi wonde Jolf on wawi wonde Pullo
kono acteur o kam wonto pular lay sak tawde pular haalte taw wona séréer garɗo mbo haala pular donc gartam o kaloɗo séri o watte sombo waɗa Fouta sombo waɗa Jolof sombo waɗa Labe sombo waɗa Cameroun ko wonɓe ɗon maɓe jeeyi gartam ɗo hayso woni so yeyama fewi koye télé mo ganduɗa minen wonɓe Canal Plus minen jeeyi haade amen heɓ komin keɓata ko ma ɓe keɓa ha parande minen min daño e walla min mbasa dañ heddi alhamdulillah wadde komin gollotoɓe so lewru mayi min keɓat jobdi amen donc gartam o ko fulɓe fof jeeyi producteur o beele on jewtide makko ha nandirani makko walla ala kanko o yahata o waɗa produire ha para o adda holla mon production makko mo waɗi o ƴeewon wa canal ƴeewa so tawi ine yaltay wawi yaltude canal walla wawa yaltude canal hanandi télévision no waɗi to fonctionné hin heewi ndi kalanmi joni mi wima wonde min coodi catalogue minen terme catalogue firti jaaɗowa won série ji goni Sénégal mbaɗanoɗi gila ɓooyi ndeni mbatte wona minen mbaɗiɗi commandé goto fof nde waɗat série mum omo jogui bannoɗo ɗum commandé ko kam jooɗi yiɗani fulɓe série waɗi hen haalis mum walla ko kam waɗi hen haalis pour yo yalte télé mum YouTube walla ko goɗɗo way yooɓi ɗum yo waɗan ɗum donc kam jeeyi série mum tawde wona minen mbaɗi commandé wona minen mbaɗat financé kam waɗa financé heddi ko noon min jiiɗi hutorade mi ala hande miɗa yiiɗi hutorade robbe ma o wonmo jahdanmi soirée o ala robbe wima luwam robbe ma o kam droit mi ala droit likkiddemo tan wadde ɓornaki mum yaha mi ɓorna ɗum donc mi yomma wima oɗo ñalama miɗa yiiɗi hutorade robbe o ina foti luwata men par exemple enen ɗo sen cohli ɓorno wutte en coodat wayno France han joni plateau saɗa yaha plateau a yaha tan luwa wutte ɓornoɗam soirée o plateau gasi nawta wutte o mo waɗi pressing ma woota te minenne ko noon min mbaɗat catalogue o min garat min mbima an noon miɗen cohli e nder ɗiɗo duuɓi tati ma min dokunu programme ma o wadde an a dokuni à Paris hokkumin droit wona ya yeeye min minne jeeyi yamir min yo min jaltin mbiya minen de min jooɓe kaja nde kalden ha nanodiri heddi ko noon ko pewnirɗa ko film ko e ko joɓ e droit de diffusion jiidata par ce que nde mbatta nde wona min mbaɗi commandé ɗum ko catalogue o après hino waɗi ko wiyete produit exclusif donc un produit exclusif c'est un produit mo ganduɗa o ko an tan waɗanama ko an waɗimo commandé par exemple hande no min liggodto ni e Marodi minen min kaldat mo ha min nandirimo adda projet o projet jaroto Kadia min kalda min nan nder projet o waɗe neɗɗo so wima projet mu jaroto Kadia a yoɓat ɗum kam noon Kadia mbo heeɓi o ko hen o yoɓata liggotoɓe hen foof ko noon e Seydou Sow kon hol darde ma an e chaîne Pulago on ɗon gonɗo hande e Canal Plus eyyi dardam heewani hen no fewi donc addi dardam hen déjà ko andodirde e Djiby eyyi gandiral amen addimi andirde goto amen foof ene joguino fandare yidde wadde des produits pular par ce que min personnellement jeeɓannomi à l'époque Canal Plus darannomi jimi hen chaîne goto Italie naaɓe e waɗi sel taw ko Jolfe ɓen nak kono noon ko diaspora Italie mbimi non mais attends diaspora Italie so wawi wadde chaîne Jolfe mais pourquoi diaspora France wawa wadde chaîne pular mbimi noon mi daro noon wadde ha chaîne pular taw ko diaspora waɗi men am jaami dans les foyers mi waɗa réunion so waɗi réunion mbimi yimɓe ndenta so ndenti on min ƴeewa ha yimɓe daña kopporeje haalis kew taw ko de yimɓe engagé ɓe hadde hakke 2000 personnes ƴeewanomi min ƴeewa holno poti wadde rendinde ndin jawdi hamin mbaɗa une chaîne ha wona nder canal joni ɓe yahi foyer ɓe winditi yimɓe windi ha garmi waji goto e wiye Djiby o wi kam an jooni tokaram goto wiye Djiby oldu o wi on ɗum ɗo tan dari te koye canal liggoto on kay sa jokkodiri e makko ma gueɗɗe e ɓuuri webde ko jiɗɗa waɗɗo ko hunde wonde fayida wima bon tan o compose numéro Djiby o noddi Djiby o Djiby kam o passe kam Djiby gomi noon ko to wiyete Belgique mais somi arti ma en jewtiti hen gati ko kalta kono waɗi intéressant ƴeewen holno liggoɗe gati min ko hen gommi guila hande duuɓi kewɗi ko ni waɗi gandiram Djiby e nder hen noon après min paami e activité ji goɗɗi kanko fayi activité ji goɗɗi ha Abou Djoubade ari toon ari waali gallam après andimi min gandiri few andi Djiby wi Djiby il faut mi présente ma Saydou waji goto sugu goto nen ɗo vraiment an so oɗo so jindiri oɗon poto wawde liggodirde quoi par ce que neɗɗo mi yudde makko wonko ko wone ma ko ɗum wone makko e o joni noon garmi galle Djiby ol tawi joni événement goto mawɗo oɗo Abou Diouf on animde événement o Djiby yiɗani yaade événement o gati ne taw min gandira garmi galle makko tan o wi kam tan o wi il faut ko jaaden oɗo joni après Abou Diouf ayi o wi mi haalinamo sa yinamo tan
on jirondirat e nder hen noon mi Allah waɗi gartumi ga 2018 gartumi ɗo Sénégal kam ko nder hen o ari vacances min gone yewtude min kala haala ceeno o wi Saydou hay ɗo gonɗa il faut mbaɗen production ngaji ganduɗa hande mi yiiɗi wadde ɗum e canal mais canal e ngala dal contenu e ngala production ngaji baɗɗi fayida o wi mi hayɗo ɗo gonɗa joni ko ni mbatten on va produire des séries ganduɗa hoorema joguiɗi qualité mi monta en dossier baɗɗo fayida mi nama ɗum canal joni on min gone produit nden série ɗi komi waɗano piloté série ɗi au niveau ɗo Sénégal ɗo d' ailleurs même minima guiɗelam oɗo ko actrice principale e wonno jaari e donc du coup on min mbaɗi ɗon production ngaji baɗɗi fayida hay après wadda e marodi ɗum ɗo yidde advisor wonno acteur principal ɗum ɗo ɗion série mbaɗi ɗum piloté ha Allah waɗi o waɗi hen noon dossier baɗɗo fayida o monti ɓe nam o yeehi France o rutti France hawre o arti o rutti France o holliɓe dossier o waɗi ɓe sédure mbi là vraiment ɗum ɗo kam c'est un travail de qualité ndeke noon ndeke producteur uji fulɓe ne mbawi wadde un travail de qualité ko ni woni o waɗi convaincant e oɗon produit noon yimɓe heeɓe ganda ko kaasi kewɗo waɗa hen mi wawa haalandema combien de millions dépensa hen pour juste canal waɗa validé oɗum ɗo donc c'est à dire que ligguey o ko ɓoyɗo ko ɗum ɗon noon addi kam hen han ha min batti liggade hen ha joni Allah amin liggodo e ɗiɗon production ngaji ko way noon kadi mais ko seydagal ngal ɓuuri wonde ɗon c'est à dire que jibi ko ɓinenam donc min ceerta jamma ñalawma kala ko waɗata o fof mi anda kala ko mbaɗami il faut ko mi anda kala ko goɗɗo gorami wi goɗɗo accat kala gorami aussi wi goɗɗo waɗat donc du coup kadi min jeehi ha famille aji amen natodiri no feewi donc hande noon oɗo fartangue heɓama oɗo télé pulago heɓama mbeɗa wawi wiide ko ƴiƴam makko darde makko tinnare makko vraiment waɗi men am ɗum noon e jettat tan Allah jetten aussi jinnaɓe men ɓe e seereɓe meɗen par ce que aussi won hen gueɗe sa hawi waɗɗum noon ko duwa waɗat ɗum nam par ce que waɗi heeɓe moyen ngaji joguiɓe milliard uji e leydi ndi taw mbawa wadde won hen gueɗe donc du coup ɗum ɗon noon ko yidde nde fandare ko firtan noon wadde neɗɗo kala ko jiɗɗa wadde yo tiiɗe kala ko nannguɗa ɗum hande presque duuɓi sappo hande ha yettinɗo ça veut dire koko ngata accaka donc hande ɗum yettima télé pulago ari kadi taw kadi ko ganduɗa hoorema ko canal paaɗo no canal plus joguiɗe des moyens canal plus waɗi chaîne marche parce que ils ont les moyens ils ont tout ce qu'il faut ils ont des professionnels hono jibi en eko way noon waɗi kadi woɓɓe kadi ganduɗa hoorema taw ko ala ko janggi adumum sona hono télé yarata yeeso donc kadi ɗum ɗon kadi ari kadi ko fulɓe gaddana to banggue ndi déjà hollude e oɗon chaîne fina tawa men taw koye canal international aduna Allah fof kala mbaɗa won sa jogui canal sa waɗinda yiyat ɗum ɗon déjà ko fartangue pour yeyde culture men pour déjà yimɓe ganda holko woni pulaar holko woni ɗemgal pulaar holko woni fina tawa men o ɗum ko goho ɗiɗi ko haali nane ko mogiyankoɓe meɗen gandanɗa hoorema duuɓe kitali ene joué film uji ƴetta kasayi mum mbaɗa hen ni pour jiye ala ko daña hen hande ma mbattu yoɓede joué des séries par ce que wayno hande Marodi TV ene waɗa des productions wona production ngaji kecce production ngaji gandanɗa hoorema digne de production d'Hollywood walla de Netflix wona wiiɗa wadde publicité donc du coup ɗum ɗon kadi hande kadi waɗo produit ɓe hoore ma so gaddi film hono joni ko haala manani ko nane puɗɗimi yoddi hen seeɗa hande film uji ko luwateɗi kadi ganta ko gartam mohe woni hen gandanɗa pour producteur ko gartam e woni hen ƴetta film mbaɗa produire mbaɗa YouTube ma keɓanɗa hen ko walla mbaɗa hen publicité keɓanɗa hen ko canal ara sooda luuɗum tan luuɗum yomma ɗumen nam e duuɓi tati arta e ma duuɓi tati ɗi ɓenni soɓe cohlitoyi jibi somi juumi mbiya hami juumi so duuɓi tati ɗi ɓennoyi contrat so gasi soɓe cohlitoyi on fi ɓe cottat ɗum kadi nder duuɓi tati wadde ko location wadde ko droit de diffusion omo jogui droit hutorade c'est à dire minen min duuɓi tati ɗimin jooɓi jogui ndimin cohli fof min mbawi hutor kono noon kamne no wawi hutor kono mbo yeeya to wonata exclusivité wonata tan ko kamnene waɗat hutor tan ñande min kutoraki minen ñande hutori min kutorta cohliɗa kanko fadata exactement so tawi joni kamɓe jogui calendrier de diffusion série o on saaha kamɓe ɓe kalna ɓe mbiyatama so tawi ñalawma naggam ha lewru naggam ha ñalawma naggam lewru naggam komi waɗoɓe série o gan saga ɗum ɗoñuma YouTube foof désactive ɗumen guitta hay goto woto o dar série woto par ce que min gon ami mbaɗa divisé par ce que min mbaɗa divisé joni yimɓe ne wawi arde ƴeewa ɗum YouTube so tawi ɓe jiiɗum YouTube ɓe kaytinɗaɗo chaîne o saga komin mbaɗata e chaîne o an YouTube ma a dartinat ɗumen am hamin gayna nene min gayno série ma sa yiɗi ɓamta YouTube ma adi ɗum ɗo gartami o yoɓama en même temps ha hande droit ji ko an jeeyi mbatta hen koko belɗa donc du coup ɗum ɗon noon wadde ko ɗum ɗon donkuno ɗen
en keɓi ɗumen ɗam kadi ɗum ɗo ko fuɗɗi tan pour min sincèrement ko fuɗɗi tan ma ɓurɗo ma jogoye doole ɓurɗo kadi hande hokkata ko visibilité e pulago kadi fulɓe kadi alhamdoulillahi rabbil alamin ma ande eɗen jogui mogiyankoɓe jogui talent ma en andu kadi en jogui kadi kono wona ferade konngol ma saaha eɗen kewi enen fulɓe kewɗen tan ko joguiɗen ko fuɗɗode kono toujours dañde men wartorte ko caɗele onon hande holko ɓurata wonde darde moon ha ganduɗa ɗum ɗon wawa wadde continuer taw ala tigo lajjinta ɗum hay saaha goto aɗa andi probléme o ko ɗum ɗo africain d'une manière générale africain jogui toujours ko court terme c'est à dire que ko mbaɗami hande mi heɓa hen gartam hande gasa hande ɗum woni probléme africain ji tubakoɓe wona gotum par ce que mbimami ko chaine o ko canal plus jeeyi ɗum enam te ɓen jogui ko plan de carrière c'est à dire ko ɓeɗo joni chaine o joni koko waɗa comment s'appelle business plan mum ko waɗa ɗo e 10 ans ɗo e 20 ans holko chaine o wontoyta c'est pas wona des frics c'est des experts qui sont dedans c'est des gens aɓe jogui haaliss aɓe jogui anduɓe te ɗum tan ɓe janggi donc ça veut dire kam mi anda chaine mayo kono chaine pulago oɗon kam c'est impossible o ɗoyta donc du coup parce que aɓe jogui tous les moyens kadi hande holko motif neɗɗo pour ko woni gueɗe ɗen ɗoyta so tawi an jom waɗa produit ko mbiyanmami nani no a mbaɗa production ko mbatta pour waɗa hen jawdi ma tan kono ala ko dayata so ɓota joƴinat par ce que so ɓooyi a natat jogade moyen aji pour wadde hen mais so tawi hande a waɗa hen jawdi ma an jawdi ma ndi kadi jawdi ma ndi to way kono investissement ni aɗa heeɓa hen gartam a accata machallah voilà donc ça ma sœur en tant que communicatrice mbiyeten mo ganduɗa tigui kumpitiɗo fannu on ɗon e ko haalte ɗo ko kon nder hen gonda an holko wonata hen jaɓɓal ma walla holko wonata hen darde ma ha ganduɗa chaine pulago yaara yesso walla ha yimɓeɓe ɓuura andude nafoore chaine pulago a jarama Seydi Dia ko foti hen ko wonde dardam woni ko addimi koɗo hande machallah avant mboɗo yetto ɗon mi yetta Djiby Ould Ba saabu mi yettani sababu yettotala wodi ko hande chaine pulago dari kono ɓooyi darnade pulago machallah je me rappelle entre 2011 et 2010-11 o waɗino festival mawɗo biyeteɗo Lumbel Lana festival o nani toon ko Abou Djoubade itti toon haalirde guendiyankore dowle Sénégal woni RTS jeyndiyankoɓe dariɓe donc salmina Abou Samba Diop o moni on film donc e safori ceerno Mody machallah min ko ɗon dañmi fartaŋŋe ni andude holko woni pulago sabu mboɗo jeeyano e yimɓe yaltude e oɗon festival machallah mboɗo woni cukalel woodi ko kalmi ko teska ko bandiraɓe am heddiɓe mbiyata ko dañi hen buse mawɗo ha dañi hen gorko machallah sabu makko kam wadde ko hande ko woodi kono wonko daɗɗi wadde firti ngoɗo miijo hande ngo argo ko ɓoyngo defede ko joni noon Allah yettini ɗum fodde dardam woni ko goƴajam taw holko woni goƴajam ko woni ko goƴaji men enen fof holko woni goƴaji men sa daari e nder pibuji puɗɗiɗi yaltude ɗi walla vidéo ji ɗi walla e nder communication pulago aɗa nana amin mbaɗa hen hommage El Hadji Tijane min mbaɗa rendre hommage Mamadou Samba Diop Murtala min mbaɗa rendre hommage Moustapha Bolika min mbaɗa rendre hommage Yero Dor Mamadou Pati Diagne holko saabi ɗum e wonere hable député Adama Sow hande wonko woodi koɗo min jawnani ɗumen saabu so min jawna min garata ɗo woni yonnude golle piindi en e radio ji goɗɗi inniraɗe e inde pulago walla e jewte juɓɓinteɗe e téléji privé ji gonɗi e nder Sénégal hayso woni téléji ɗi wona fulɓe jeeyi ɗumen kono pular ne ittana hen gueɗal min komi présentatrice kono hommage oɗon woni ko koyɗol mabɓe Allah addani en saabu an aɗa wawi yuɓɓinde yewtere woda belaɗo yeeɓa yewtere nde woda mo welakamo walla wasa welede télé o walla wasa welede hawrande juɓɓude télé o kono ko wiya ko théâtre woni série mawɗo ala cukalel ala muynowo ala entade ala jaahowo jakka ala imam e goto fof so hawri hen ne jogui ko yeɓata ko takat ɗum yebde ko ha kono weltoto saka noon so arti ha e wiyama ko pular jeeyi ko pular jeeyi ko woni holɗum hollirde hen culture men hollirde hen fina tawa men hollirde hen aadaji men hollirde hen e siftorde jambareɓe men saabu kala ko tinda e nder théâtre ko en réalité guuraɗo e nder société o te ko hunde nde ganduɗa eɗen gacci ɗum caggal te koko fuɗɗi mayde no majji
enen yuɓɓinoɓe jewteɓe won fartange mo mbawɗen hen hollirde mais won fartangeji kewɗi ɗi ganduɗa ina daɗi men en ngala ɗin moyeji en mbawa yaade hande ko wayno boode ƴeewoyde ceerno Souleymane Ba holi kam mais théâtre hande ne wawi scénario winde wiye hande oɗo ko wiyete ko film ceerno Souleymane Ba walla o indire Cheikh Oumar Foutiyou Tall ɗum ko série tan walla théâtre wawi ɗum addande leñol goɗɗum ɗum sukaɓe men jibinaɓe e nder galleji ɗi hande eɗen mbiye ken majjuɓe walla ken yaɓɓaɓe walla leƴƴi ɗi walla aduna o yettima to ganduɗa o ɗemɗe goni koye ñamodirde culture aji woni koye nattodirde hunde foof woni koye majjude beele kamɓene aɓe ganda janggo ko ligga ko ɗum kamɓe jeeyi ɗum woni gartam e fodde darade hollirde yimɓeɓe ko ari ko ko enen jeeyi e jeeyal fodde famde ko Djiby wi ko ene seeɗa eko boloki men seeɗa haaɗi men yaade woni gadda chaîne télévision walla mbaɗa créé radio walla irna hunde seeɗa paana e pulago mbaɗona denɗam mo ɓuurmi yawade woni Kisma Sy Mabo mboɗo salminamo o wi ɗum ko kecce Djiby woni ko yilade hen ko dañi wallahi woɗɗoyta il faut pamen sen jiiɗi avance de jehen eɗen jiiɗi kadi wallude leñol ngol eɗen jiiɗi wallude sukaɓe men eɗen jiiɗi wurnude ɗemgal ngal il faut keeɗen caggal anduɓe men kala koɓe mbeɗi daroɗen pelliten jaadene mabɓe dokken ɓe hoolare Djiby ko waɗi ko hande a nani e nder haala makko o wima kanko ɓooyiɓe wadde proposé chaîne pulago mais holko saabinoɓe ko jogui hen ɗenƴaare wonko wone men holko wone men noon ko woni koye men itten ɗum ɗon min woni eragam que le 4 mai inchallah so hawre welede Allah au grand théâtre à partir de 19h yo leñol ngol foof ar holmo rendini e ngoɗon erago ko Elage Baba Mar Elage Baba Beydi Mar mo ganduɗa gurdam mum e aduna mum sahamo fof ko pulaar hande so yeehi ha voix mum yeehi watti jeeyede ene yimano ko wayno film uji américain ji Black Panther ko voix Elage Baba Mar woni hen on so ari hande ha en tant que porteur de voix ene wiye gaare jeeɗen chaîne pulago walla gaare mbeɗa rokki teddugalam chaîne pulago ganden ɗo saabu ko jibunoyemi ko américain ji e tubakoɓe mboɗo felliti mboɗo waɗan ɗum leñolam holko keddore ɗe haydar wadde kanko Allah rokkimo on wune ko joom wune e nder ɓurɓe mbo jawdi ɓurɓe mo gandal no waɗi hen wuurɓe no waɗi hen maayɓe kono Allah rokkani ɓen woni kono joguino miijo ngo kaali nanama kanko ari o waɗi réalisé o timmini aajo vraiment holko keddore ɗen rendinde Elage Baba Mal e Abou Djoubade e plateau goto wiyaɓe mbaɗe erago e leñol ngol yo ar holko heddi noddude Abou Samba Diop en joɗɗino ɗumen e ganduɗa ɓe kañum enne guila puɗɗi faade ñalawma hande ko pular e pulago tan tiiɗi ɗumen mbaylaki tampani foof guuri hen minen hande so min jeehi ha min batti yuɓɓinde jewte walla mboɗon ñaama ko wiyete ko mbuuɗu mbeɗa daña cachet walla mbeɗa yooɓe contrat e nder canal grâce à lui machallah so wonano kanko hay hunde mi dañata hen chaîne pulago hande sa nani jaariya to aɗa fadanno ɗum immédiat sa yiyani ɗum toon ma heɗo voix mum ko pular omo wawno yaade o ƴeewo e woɓɓe selli mais alhamdoulillahi ko voix am ko image am sukaɓe rewɓe woɓɓe ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leñol ngol yoga hen ko juddu jeeriji gandano haydara ni sa wi ɗumen ka pullo wima min nenam ko pullo walla mamam ko pullo kono andan ya walla mi nanda wadde tinnoɗen ballodiren ƴeewen ko ari ko teddugal pulago wona Djiby tan jeeyi mon frère Seydou haali ɗum ko Touba ha ko en jeeyi totti en ko hoolare tinnoɗen woto hoolare ɗum hoolare eggi wadde jaggen hen amen mbaɗa men signalé waktuji men nana jaaha dartaki kono en mbasata en mbawa gasnude taw en kalani haala lancement mo ganduɗa ene foti wadde le 4 mai o jubbi hen seeɗa beele aɗa wawi artande yimɓeɓe e programme on ɗon lancement mo ganduɗo jobbinte merci beaucoup a jarama meɗɗo yiiɗi hen atume taw hoɗon jamil yinno artutane question ngaji ɗi namdiɗa Saydou to banggue pulago fulɓe keewi ko ƴettude hunde mais kewani ɓe puɗɗo mais taw on ko jaabi hen ko woodi effectivement ko yawtata koko Allah andi ɗum ko yawtata koko Allah andi ɗum eɗen ñaagui kadi yo yawtu kadi wona gartam men enen foof ko haali ko wonde Canal Plus effectivement sitin ko ɗum groupe mo ganduɗa international heɓe jogui moyen to banggue canal ko poti ko wadde ɓe mbaɗata ɗum so Allah jaaɓi eɓe jogui moyen wadde ɗum mais pour yawta
onon enen en mbaɗat poɗɗen ko wat sabu hande sa yi canal hombo miijo wadde des chaînes thématiques Afrique c'est parce que canal woni koye Afrique canal amtiyede en chaîne uji ganduɗa en jiyani hen koye men sabu sa nangi canal nanga sport ma welta nanga information ma welta kono haɗa wawi nangu par exemple film mo ganduɗa kollirowo ko en jiiɗa aɗa wawi nangi han Netflix jiya ko welanima won aadaji ɗi mbaɗata to ganduɗa welani en mabɓe ɗum heeɓe ɗum paami kadi heeɓe jogui miije heeɓe gandi Afrique no jogui talent heeɓe jiiɗi wadde soutenir on talent wadde soutenir talent africain noon wona jaaha tan tawa mbiyaɓe garimi okkon haalis walla garimi waɗan o film aji ala africain yiɗi koye maɓɓe a addat offre mo ganduɗa o heɓe jeeya hen koye maɓɓe ɓe mbawi hen yaltin ko maɓɓe ko par exemple hande télévision pulago kala ɗo producteur pullo woni so waɗi produit so ari yeeya producteur o mbimami so waɗi haade mo waɗ o hene heewi o yoɓi ɓen liggima donc liggani télé o liggani indirectement sabu ari wima ya waɗ produire ana liggani kala ko wonata 50 personnes walla 100 personnes liggimo e film o a addi a yoɓama donc firti ko télé o liggima ɗum noon wawata yawtude ko yo yimɓe ɓe goppu piratage o effectivement ay abonnement canal o joɓateɗo mabba jogui foof jogui salaire amen jogui téléji ɗi minen ɗo mbawi yaltinde télé o mbo jooɗo duuɓi sappo mbo jibinani hay mbuuɗ kono tant que abonnement ɗi hiɗi gara onon hoɗo mbaɗa abonné abonoji ne ɓesdo gustaki yimɓeɓe goppa ko mbaɗata ko piraté woni câble ay tireteɗi neɗɗo addata ko câble mi joɓa ɗum 1.2 walla 3 ɗum hay 15 canal dañata hen pertata hen te kadi an hoorema artiste talent batte soutenir o soutien ma o yawtata sabu sa ari a namnimomi haalis mi tottima waɗi film a yooɓi yimɓe ma a ari a yaltini télé ma e am abonnement o mi heɓani ko jaaho waɗa câble waɗata ɗum so ɓooyi mi hottatomo yoɓ donc firti ko miɗomo duysa ni so ɓooyi yawtata donc ko onon jaggata hen mbaɗon abonnement ɗi ha timma yo yimɓe ɓe goppu ko mbaɗata ko piraté sa yi min nanni par exemple radio télé fulɓe naati canal plus to banggue bureau to minen bon min mbiyata ko fulɓe min dotta no min dottiri feewi saabu sa wi pulla a wi foof wona saɗa haala pulago a wi fulɓe a wi foof Cheikh Sarr woni le directeur filial gonɗo ɗo e Maymouna Tunkara kam woni directrice commerciale marketing canal plus toujours somi ari ɓe jiiɗi yewtide ɓe jiiɗi yomi welta mbiyami télé mon o fulɓe tu vois on joni min nanirimo hen ko pour kala ɗo pullo woni yo yiidema hombo leeri haɗani sa ƴetti câble a waɗani abonnement a waɗi piraté leerata sa ƴetti boîtier o a waɗi abonnement leerat donc pullo yi hoore mum foof ay nde min gaddi Sunuyef jooɗimo duuɓi 3 min coodat catalogue min nanni hay publicité goto natani Sunuyef kono noon takani minen woytade pourquoi parce que produit ɗi fof komin sohli kala ɗo jolfo waɗata ɗo film miɗen cooda nanne hen hanti neɗɗo watti bon ko yaha waɗa produire pour Sunuyef donc daña hen gartam haɗa nder duuɓi 3 ala ko télé o nahni ne wawno yan no yanani de ɓeydi pourquoi parce que yimɓe ɓe foof kala jiɗɗo yeeɓa Sunuyef yeeɓa programme mum kuppa yeeɓa programme mum kuppa wiye ƴettanam abonnement normal yaha ƴetto e boîtier mum nan ay foyer ji Sénégal foof kala ɗo gonɗo jiɗɗo Sunuyef woni ala hande câble jogui ko Sunuyef ewo min ɗum tagi noon min wi han kala jiɗɗo fulɓe natti jogade abonnement ndo câble jogui ko abonnement normal oɗo pulago nen somo ari jiɗɗo yomo yawtu yo ƴettu abonnement so ƴetti abonnement ko leeri jangga pindi natat canal jangga Gounas TV natat Fouta Vision natat Full natat donc ɓen ɗo fof ko pulago on dara ni canal woni objectif mum ko wadde soutenir les talents de toutes les ethnies seeɗa wonɓe ɗo Sarakhoulle wonɓe fof ko aro so ɓooyi bon peut être hay guentelaɗi ɗi natta waɗe par ce que anti heewat tu hande koko hesɗi eɗe koko fadano ko juuti comme no Diary Sall wi ni effectivement genniyankoɓe men mawɓe fof heɗen ɓe hen ciftoro saabu ko maɓɓe pitti bolol ngol maɓe bindi defte maɓe kaali ɓe jewti en ha minen min gari min goni sukaɓe min wano somin gari min ganda ko firti boom darol walla ko firti guelaji walla han boɗeje mais min taw Tijane an en heeɓe ɗum kaala Yero Doro Diallo en bindi defte ɗe murtoɗen heeɓe ɗum jima nde min jogui hakkille andude ɗum min tawaka ko maɓɓe kaali min gandi Adama Alhaji Samba Daɗi ko génération amen min kam heccimi kam waɗi mi éduqué kam nannimi école mum mi waɗa conseillé somi yino kam hollata nomi defte pular
kam yahdanno tijanan ala ɗo ɓe jahdata hollimi ko ɓen mbaɗata donc ɗum cukalel ko haalate so mawni ɗum wonata hakkille mum mi wawno hannde gonirni canal taw wujimi ko téléji sport mi wawno yoɓe jaltin télé d' information walla wiide yoɓe jaltinam ten musique ɓola kono noon Allah wurtimi koye ɗum ɗo par ce que ko ɗum jangguinamin gon cukalel donc ɗum min gaddi ɗo to banggue Saydou o Saydou ne mi haala mum seeɗa tan Saydou ko sehilam ko politicien mawɗo en garani ɗo gonga haalde politique o kono to kala ko miɗa waɗa to banggue culture pulaar min mbadda pourquoi parce que kam nen won jokkere ndo jogui fulɓe he ko mbaɗa o soutenir culture pulaar ko mbaɗa o appuyer développement pulaagu donc alay saaga kala ɗo min ƴetti développement pulaar woni action mbawɗo wadde développé culture min nawarat ɗum par ce que kam heedani min toon kam nawarta min kam wallata min jaari sall kazalika machallah même e haali programme le 4 mai o le 4 mai min noddi Sénégal no woruno kala ɗo gaynako woni ɓiɗɗo pullo gaynaka ɓiɗɗo pullo demowo ɓiɗɗo pullo daaƴowo ɓiɗɗo pullo gawowo liiɗ ɓiɗɗo pullo joguiɗo kuruso mbo wirda wiyama yo ar fulɓe fof nodda Sénégal séréer o jolfo o jiɗɗo en jiɗɗo filmaji men mogoji men e nalanko men yo ar saabu so Allah jaaɓi El Hadji Baba Mal e El Hadji Abou Djouba Dey ɓeɗo goni koode yimoɓe ɓe jaaɓi hucci wonde plateau heɓe jeewoto kadi ɓe jaaɓi arde ñande hen ɓe mbaɗani en fijirde ko holton waɗa l'Esplanade Grand Théâtre Esplanade Grand Théâtre à 19h d'accord à 19h ok Saydou konngol ma battinigol e message mo mbatta lancé eyyi message mo mbaɗami lancé tan donc appide seeɗa ko jibi ko bon c'est pas pour faire la pub mais hande en fait hande dañde abonnement canal ne weeɓi 5000 francs tan ɗum wona hay yimɓe heɓe sa yi canal mbiɗa i canal ne seeri kono pour dañde oɗon chaîne hayso ko 5000 francs mbaɗɗa dañde chaîne o donc ɗum ɗon c'est important andude ɗum enam kadi yimɓe heɓe ganda canal cikkata canal sa ɓuuri donc c'est trop cher or c'est pas ça donc ɗum ɓenni surtout ko wiide pulagu ngu surtout vraiment yoɓe gar e keewal ɗo 4 parce que ko yidde mawninde oɗo bébé mo fulɓe fof dañi hande woni chaîne pulagu innude ɗumen nam waɗa ɗum lancé e kadi hande kadi dañde kadi ko oɗon événement poɗɗo noon taw ko ardi ɗum ko Baba Mal e Abou Djouba Dey nalankoɓe men ɓurɓe mawnude nalankoɓe sincèrement wona hunde wemde kadi à partir de 19h kadi ko ala jobdi ko gratuit ala jobdi wona billet wona haydara garɗo fof on ñande kala garɗo toon ko VIP yimɓe fof ko VIP donc noon ko pulagu hande donc pulagu yonta so pulagu yontama yo pulagu jaaɓo kadi noon kadi wonko waɗa hen no fewi fulɓe no mbi noon gueɗe gotel teddugal tambetaki dasetaki teddugal rondete e nder télé ɗi hande somin mbawi wiide kala galle pullo hande min naati e mum pour wiide ɗumen nam ko on teddinala ñalawma o à travers télé ɗi ɗum ɗon kadi ɓenni ɗon kadi Abou Djouba Dey e jibi olɗo oɗo e oɗo jariyata mo mbiyami souvent kanko ko darogal pulagu kadi kanko plateau pulagu aɗa toon joɗɗinama hayso haalani ko sa dayi tan tan o sinkat hanna ko salsa mo farno ay tan a yiyat pulagu dal ɗum ene makko Allah waɗi makko Allah kadi rokkimo kadi on wawi haalde donc ɓeɗo ɓe déplacé ɓe mbaɗi caravane kala bandiraɓe men fulɓe to goni sa tokko to ɓe donki yettade ala fof to ɓe jiiɗano yaade ɓe jeehi hewɓe ɓe jettima ɗonam hewɓe nil ɗum carte invitation ngaji teddugal ngal noon kadi ko ɗum woni teddugal ngal donc de teddugal min gaade ha juuɗe mabɓe amin ñaagui Allah tan yoɓe dutto teddugal ngal pulagu ngu surtout teddugal pulagu ngu ko arde e keewal ñande le 4 à partir de 19h jimmi ko 17h taw toon heewi taw heewi del voilà ma sœur anne konngol ma battinigol e message mo talance eyyi bandilam ɗo dede Seydou accirɗo tan ko ɗon ɓamtirel eɗen keewi noon joni ko law woto jeeyi mboɗo andi ko rewi jaam aɗa hande sa artiste aji men kewɗi kuuli wattude anniversaire uji mumen walla wadde soirée kewɗi a arat téléphone wadde direct wima hay goto ala ɗo taw garoji ko 23h minuit ɗum wona programme ko wayno kisma en mboɗo andi gonata koye ñantade keeɓa ɗon ten hankkadi no mbaɗa jagare noddo sukaɓe rewɓe wonɓe wuuro ngo tinno yooɓe gar law mbawen programme men woni wawde programme ko addude ni addude pulagu holko woni pulagu holko pullo andira noon hersude ñantade yaarude seese ala désordre ala ɓittodiral ala arde no adda kaɓirɗe mum ɓe no mbaɗa laɓɓe nder walla no jogo jasiji en gona yimɓe famɗude e nder leydi ndi
seɗen ngara garden ko woni image ko ganduɗa ko ɗum pulla andira yoɓe gardu hakkille yoɓe gardu teere kamɓe fof kadi maɓe naata joguiɗo carte mum e mbo ala carte fof ma naata ko heddi ko mboɗo weltono Djiby Ould Ba kamɓe fof yoɓe ndenduɓe ñaganoma machallah mi wona gawlo makko ko pasam o kawam kono so neɗɗo waɗi ko moƴƴi gandinen mbo ko waɗi koni moƴƴi selli en jettemmo guilo mo wuuri ko waɗi ko noon o rewi koye rewande wonɓe o tawi ɗo eɗen jonna kadi ɓe tawduɓen ɓe eɗen mbiyaɓe kadi kamɓe ne kalifa mabɓe Allah saabu ko ɗum ɗo leñol ngol mankirano mboɗo sikki noon wonko puɗɗiɗen famde puɗɗiɗen ko famde woni holɗum so yimɓe ndenti yo ndentire Allah gonda e Allah jomiraɗo tawta men ɗon te leñol ngol wawa yaade sans Allah selli en mbawa yaade taw yamirore Allah ala hen wadde kala keɗen badden gonga mais min beltinima moon e gueɗal ngal dokkuɗon min ngal machallah min tini kadi ko tinɗon amen ko yo Allah accu sababuji ɗi heddi ko bisimilla mabɓe mbara milla mabɓe koko jokki kadi gasani machallah ɗum ɗo ko événement tan koko ɓennata kono noon yen gandu kadi golle ɗe koko jokki ko wi ko yama Allah no wawi ɗo e 8 mois gaddanɗen chaine goɗɗo est ce que pulago handani hen ko joguiɗen ko o heƴani e télé goto chaine uji ɗiɗo gonɗi ɗo ko wayno piindi en hande Allah no wawi ɗum rokkude opportunité ji kewɗi ɓe naata e canal pulago saro sako goto fof ɗo heediri ɗo yo rem lowre mum ko ɗum woni ko nawrata fina tawa o ɗum woni ko nawrata yeeso leñol ngol ɗum woni ko wurnata ɗemgal ngal woto jeeƴeɗen heddiɓe eɗen critique ɗumen walla eɗen mbi ken yaɓɓaɓe ken ɓuuraɓe yoni hankkadi ko heddi sen dañi waɓene ɓeeɗo ko Elage Tidiane al wiyatno ko hay sen toɓama ha en tooɓi marballe en potani loñede en potani jaguede Allah rokki men anduɓe men keɗen caggal mabɓe keɗe ɗemɓe kadi leñol waɗata ko ardiɓe wonde hedɓe caggal kono goto foof yo won tan kewendi gufi guerte jaltene ɗum jaggene ko woodi hande ko woodi hande ko woni aduna o arti ha wonti e suudu jomol goto fof waƴa ko hoore mum min goƴodiren e koye mon kono ballodiren hangaden pulago machallah a jahoɗa seeɗa haade makkude konngol Djiby non noon vraiment yettude galle o yettude aussi notre frère Kisma vraiment calmine jobbo en noon e cameraman uji ɗi noon kadi o vraiment kadi guila min gari ɗo kadi o jaɓɓima guilto kadi min jii kadi teddugal gongal galle min jaɓɓira ɗo kosam min jaɓɓira ɗo kosam kosameji boisson ngaji teddugal ngal waɗi fayida min tawi kadi musidɗo men hono Abou Diop vraiment kadi tedduɗo o fadi min guila subaka ɓe jaɓɓi min gallo fof jaɓɓi min et puis en calmini aussi en jetti aussi mawɗo gallo hono Daouda Dia vraiment eɗen jettamo gati vraiment wonko liggi no fewi banggue pulago ngu par ce que diaspora sa yi toon pulago ɗo piindi ne jogui toon doole sincèrement donc ɗum noon ko pulago ngu ɗum noon en mbawano aussi rawde taw en jettani vraiment merci encore Kisma merci aussi tous les réalisateurs walla les cadreurs an hoorema kadi yettode ko Seydi Dia wonde welani fewi mais émission o waɗi fayida jarama machallah merci Djiby konngol ma battini bele message mo talancé min de mbiyata min de caggal nde jettumi Allah nulaɗo Mouhammad sallallahu alaihi wasallam e jinnaɓam mi yetti fulɓe ɓe machallah mi yetti ɓe no fewi saabu fulɓe ɓe jingui fulɓe jingui te mi tini ɓe jingui machallah mbo gandumi e mbo mi anda surtout ɓe mi anda ɓe saabu oɗo nouvelle nde ari min puɗɗima wadde démarché pour yo yimɓe gandu wonde pulago ari arani ko enen goto fof waɗi hen junggo mum jaari sal omo gondumi kam idi wiidemi ar ITV émission am goni ɗon spécial mais jahdenta patron am kalana ɗum so jaaɓi mbaɗen min namnaki ma hay mbuɗo min jotti min tawi patron o kadi ko pullo hono men kalmi ha paari o wi jaari an kay wonka haalnani ɗum non seulement mi okki ɗum émission o mais an woto hijjita hande jamma aɗa jogui émission radio kettaɗo waɗ ɗum hen min Saydou min jeehi min mbaɗi on émission machallah min kaljiti Abou Diop noddi min waɗani min émission ete RTS aduna fof hetti min hande onon noon noddi min somi immima ɗo pewmi ko fulɓe machallah radio télévision fulɓe min jogui toon plateau spécial nde min mbaɗi caravane Elhaji Baba Maɓe Abou Djouba ɓeɗo jooɗi plateau tan rentinde ɓe plateau 90 minutes heɓe kaala haali pulago heɓe yimɓe garnoto min mbi komin yahoɓe caravane daral dare joyɗi min mbaɗi daral ngal min gari fof min cikkoto ko politicien faɗa saabu min gara min taw 300 400 personnes no fadi min te kadi min mbanno annoncé ko min mbaɗi erreur min mbi ko 11 heures min garat daral hen fof jaggi ko 11 heures min garat min guiddi daral ngal min guiddiri ngal min gari ton kede midi min tawi heɓe paadi min
daral battingal ngal min ngari ton ko futor kono min tawi keɓe jooɗi e paadi machallah non seulement ɓe jaɓi min ɓe teddini min kadi ɓe kolliri wonde ɓe beltima komin mbaɗi ko toon foof kala pullo jiiɗa ɗum événement o nani ɗum waɗi partagé machallah waɗi partagé kadi jiiɗo partagé fof mbo heppa ko yiyata waɗa commentaire te kadi commentaire o ko mbo welti hombo min waɗa encouragé te min ganda ɓe mbaɗa bon composé Jimi e ɗum ɗo ɓe nelda min kala bannoɗo émission pour Jimi pour wadde remercier vraiment Canal Plus e Djibolde pour o chaîne mi waɗama ɗum partagé wawa fof tawde mi wawa tottudeɓe jooɗi e à travers piindi mi yettiɓe kadi onon jeeya e ko timmini ɗum saabu ayi hanki kisma ɓaari galle min en jewtide o yimmi noon garmi ko mbaɗa spécial ɓeɗo foof ɓe guuri koye plateau ji maɓɓe kono hay goto e maɓɓe animi Madou Mbour ɗum noon on jarama ɓeɗo duusuɓe men ɓe kam ɓe kolliri kam fellirgol maɓɓe saabu gila min puɗɗi kala ɗo jahmi min jahda ala e maɓɓe joɓaɗo pourtant Canal Plus yoɓani pour ɗum kono mbi ko jiwittade ko pulaw min kala machallah ɓe jaaɗa foof noddu min mamin kal ɗum noon a jarama no feewi piindi jarama galle o min beltima hen yo Allah waɗɗo jaam ɓoyno ɗo jaam enen foof taweɗen amin ya rabbi Allah jarama onon ne vraiment tiddi weeli kadi yooɗi kadi initiative fof ko initiative moƴƴo woni ɗo mo ganduɗa ko pulago foof naftorto sen mbi fulɓe noon mbiyen fulɓe international kamɓe foof naftorto nde oɗo initiative ɗum noon wadde e banda men fulɓe wiyoɓe mbimi wimami fartange mawɗo mo dañƴen ɗum noon wadde hoto beltinoɗen kala cohluɗo yebde sen pulago yo wat feere waɗa abonné e canal o sodni ɓe waɗa sooda abonnement o wawa yebde pulago ɓaade ko ɗum jiilotonoɗen ko ɗum jinnoɗen Allah addani men ha yetti rewrude ɗum kadi e sagataɓe daraniɓe pulago ɗum noon wadde mbiyeten ko alhamdoulillahi rabbil alamin ko soynata noon so sami foti tan ko hoccede ɗum noon wadde banda men en dañi chaine pulago ɗon e Canal Plus tawa ko 67 ɗum noon mone mon foof joguiɗo canal hayrun mo ala yo wat feere yiilo canal ɓeyditoro hen kadi yeeɓa hen ƴeewa taw hen fina tawaji meɗen ko wona ɗum ko en jetti en jarni caméraman uji men en jetti en jarni kadi montoraji ɗi ha dendagal ardiɓe galle o ni eko taari ɗum ko yewtere men koɗo mawɗo mo kewɗen wadde kala saaha kono oɗo ko yewtere heeride yewtere wonde spécial wonno kala ko fewani hen walla kala ko tata hen wona e mon koye amen kadi nomin jiɗirno haalirde ni ha ɓuuron famde tan mataw ko noon Allah yiɗiri kono kam wona haydara ko sagoji amen tan ko yon paam yon naftoro ko kala ko adda ɗo en enen fof kadi naftoroɗen hen ko saaha goɗɗo tan inchallah mbiyeten jaggodiren aadi e yewtere men wonde taw ko koɗo mawɗo kadi inchallah on jarama e kettogol